jamal hire mon no weltare ɓiɓɓe fulɓandu diine ma fedde heblu sukaɓe afrique o beltanama e kuuɓalla debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jaam. en duttima yewtere men foyre gendi nde heɓlanto ndu musidɗo moon Lamine Bagguiɗo Pular ɗo yo nder leydi Gabon. ene saahe fawe ne fawe saahe ne famde yeɗe ne heewa ɗawe ne ɓuttide taw tiiɗani kono kadi won jejjitenne sewo taw taƴani so wona no gendiyankoɓe leydi ɓurata leydi Bandung. Abdoulaye Sarr golle maɗa jooɗi peewi a weltanama no feewi ko nonne kadi Mamadou Gali Ba golle maɗa jooɗi peewi. Saydou Abouba joom karallagal juɓɓugal a weltanama no feewi ko nonne kadi Amadou Dia Pullo golle maɗa jooɗi peewi. Bano Sarr ko noon a weltanama no feewi. bandiraɓe tedduɓe en duttima yewtere men foyre gendi hande noon ko hunde e jime gendiyankoɓe men. jaarore Allah mi yettima an jomam mo ala ɗo fuɗɗi mo ala ɗo haaɗi mo nandu wodani joom ɓuure kewɗe ɗe pamɗani dokkowo mo goto waynittako kaɗowo mo goto suuɗotako joom yurmede dendagal windere joom yurmede heeranide julɓe tan tola kara tagɗo yimɓe jinneji mo tagirani hay batte so wona rewede dewɗo male gofɗo lebte tagɗo toñani ko hoddiri palotoɗo wodani mo haaɗi dokkowo wodani foyre nde Allah huɓɓi foof ñifowo ɗum wodani jaɓowo kala moƴƴi sirku caliɗo mo hay goto humpinani deftere Qur'ana o jippini hay hunde woppani cimoje 114 jusuji 30 hisbaji 60 ina laaɓi jilɓani Muhammadou haali hay hunde woppani so wona darga o suuɗi ɗum o haalani o woni timmode annabaɓe caggal goɗɗo wodani ummital ne woodi luurani ñalawma darga na laaɓi jilɓani Muhammadou sifima hay hunde heddani sifaji aduna cakkitti o wi koni nde ɓiɗɗo daroto halfa jinnaɗo coppi ndewno gertoɗe basale ɗuggito ndeway colli kiwowo ana jooɗo e leydi holnoɓe yahannoɓe mamdu mbatta ɓurodirde mahanteje daññoɓe gonta wasɓe ndewa e wasnoɓe hanki gonta paɗe jogotoɓe hande ko ɗum woni ko mbiyeten nayi jardi laaceje. Lamine Ba Guiɗo Pular. bandiraɓe tedduɓe on beltanama no feewi kuuɓal eɗen jokka ndeɗo noon ko yimre musidɗo men lamtoro Sall Abdoul Toksel yo gurdam jotta. lamtoro Sall Abdoul Toksel o wi ko haaside tampat kono dañata sago mum ngam kala ko waɗi faati koye mum mo Allah ardini so aɗa wawi rew e caggal mum sa wawa hoto wi aɗa rutta rewnoɓe mum saabu pecce ɗe ine keewi kono goto foof heeɓi ko hande mum
mo Allah foɓɓani so ina leewo so aɗa wawi jol jumba ɗum sa wawa hoto wi aɗa telbina ɗum kala ko tagaɗo heeɓi andu koko fodanano e mum kelle Allah ɗe beeli kono wona moni kala o foɓɓanta ɗum mo Allah rokki tettowo alana ɗum on mo Allah rottani jiiro gaynatako mum haaside kala ko pasma dañi aɗa hawani ɗum so wona caɗele ɗe gasata e mum ko aɗi miijoɗa tagaɗo ala ko rokki tagɗo ɗum kono goto fo heeɓi feccere mum haaside beela anda kala ko tongu dasi faari koye koyɗe jomum haaside ko foɗata ko ina teddi ina wawi jowtoyo e mum tawa ɗum foof ko kañum waɗani hoore mum mo anda ko weeli koko metti warata ɗum yiɗan bande jaam woto ha wano ɗum ma wotto toɓɗa tawa laana omo addanma ɗum o taccinma e maayo luggo ngo aɗa yolotono e mum kono ɗum foof haaside yiyata ko moƴƴi e paso mum haaside kala to pasma haala heddo aɗa bonnita ɗum so gando jedda gandal mum so laamɗo heddo aɗa fewja bonnude laamu mum so dewgal pewja ceergal mum ko woni haaside ina feƴƴa ko wawa rondoyade ɗum ete ala mo rendata ngal dongal so wona nanduɗo e mum ko woni mo aɗuna funti ha bonnani paso mum on yo andu janggo woyli wodani ɗum jomam ya lawju ɓerɗe kaɗa haaside sago mum beele nde ɓernde bonde ina iwana ɗum amin amini yaageno goto goɗɗo ala lamtoro sall Abdoul Toksel najore ngumdam yurminima hande o sagata ɗawaɗo jirude mo guite mobbi laati jammaji nibbima kaɗaɗo belemma guite ɗawaɗo jirude ma gurtuɗo hande ɗo weede so yaadu nanguelocol ma ñalawma laaɓɗo guiye dow lawol perguitiɗo ma
joom hakkille muñjo deeƴo netiiɗo ma miijiiɗo ɗum ko fawre Allah fawi ɗum e dow ma ittoowo alaa so wonaa junngo makko e ma ngumdam yurminiima e mawɗo donkirɗo ma sakata jontuɗo yiilo yaade e ladde jawdi ma gijiraaɓe njehi e ladde ene jeeya doole ne miijo ma an a hedditiima e wuro aɗa wuuri wondu ma ngam miijaade hakke jinnaaɓe fawiɓe e dow ma ɓe ronkiɗɓe e juuɗe fawiɓe panno koye ma an aɗa jooti e doole ma ngam ronkidde gite ma ɗum ɗo ko neldal Allah nelduma yahantake posto saka bankeji ma hettomi haala ko Allah winoma wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kasifa lahu illa huwa ɗoma so memnima lor ala fo bawɗo huncadde mo loro so wona Allah joomma pawɗo ɗum e ma ɗum ɗo ko ewnago kala tagore hono ma hadiseje kaali anduɓe goppani sifaji aduna ma ko ɗum de woni sifaji gurdam ma yo Allah junnu balɗe ma adda cellal ƴellita rendo ma Lamin Ba Guiɗo Pular haajare enɗam haaƴima goymimi deƴƴani haajare enɗam fotani hanani mo soyni ɗum ina foti waajade gila bonɓe mosani na haaƴa enɗam jawde sukaɓe ɗo mawɓe tinnaki tengtinta ɗum ko dewgal sa gandi wuuri luure ɗo ala pamodiral dewgal en ɗam so weeli ko jumri paame so metti ɓuuri kata hadde ngam so luural waɗi goto foof wurorto koto ɓiyum na fooɗira banggue ɗo ala pamodiral so muñal ala goto foof wuroro to ɓiyum ko ɗum bonnata en ɗam waaju muñal ƴoyre neɗɗagal suuɗo e caggal cuuɗi goto foof na fotta jibinagu en ɗam yeebe bonɓe naate mbiya o wondema ko yaware ko haɗi pooɗa ɓiye koota kono jinnaɗo faam won mone walluma e puccel mawna derel taw wallatama e gubbal won mon wiima wurtu dongal ma tawa yiɗi yiide tan koko dondiɗa ko haɗi mbajoɗa ɓiye muñal ngam janggo jooɗo e suudu mum ɗo ala luurodiral fayida debbo ko suudu mum ko ala luural ngam jibina barke rufta e leñol so wuuri wuura tedduɗo so maayi daña woyoɓe noddoɓe inde jofnoɓe kaari ɓi kaari askiniroɓe wona wirnima tawa dañi lomtotoɓe ɓe cakko caggal ma ɓe muddo Allah duwortoɓe nde yafotoma e ka patka palika nangueji Lamin Ba Guiɗo Pular bandiraɓe tedduɓe Ibrahima Oumar Kane katante leñol o wi
o wi aduna hunde fof e aduna ko meeɗi ala haari saka noon heddi ciftoren guura e gurdam hanki ƴeewen fof hande no waylori ko janggo anda kayno humpi ndaare o galo joom jawdi ñaamowo belndi laamiɗo darji guubotoɗo bataɗo mo galle yewti cikkuɗo ngun ngalu koko fandi mawni kini wi hankadi ɓuuri aduna ñiɓaki koko ɓaari ndaare o pawdirɗo ɗakkaɗi gurɗo jelari ɗawa belemmaji jawaɗo famɗina e rendoji joñaɗo pabborteɗo sangaji elaɗo fuyna rafi jawdi ɓi moƴƴuɓe dimo joom mbaadi palkisaɗo gam basal jawdi aduna ñiɓaki koko ɓaari ndaare o galle jangde bindi caggitowo saggina mo yimɓe ndendi jindiɗɗo ɓamtiɗo nafoore leydi gollortoɗo peɗeli no yiɗiri aduna ñiɓaki koko ɓaari ndaare o sagata ɗawaɗo jawdi gonduɗo e caɗele caɗaɗo ɗoyli jeeyowo doole gam ɗaɓɓere jawdi dogdognowo hakkude guure laddeji daddowo no jinnaɓe gurdi donkuɗo cengloje e kolɓoji ɗawaɗo kuunoji e meeloji e laaɗo ƴamƴamɓe gam basal jawdi aduna ñiɓaki koko ɓaari ndaare o nayejo joom jawdi joom ngalu guese galleji lamɗo canƴo joom duuɓi goranam ɗawaɗo ɓesguji telowo yiila hoore jola e miijoji gam janggo jewgol galleji aduna ñiɓaki koko ɓaari bandam hetto wajuji mbatta ɗum e haajuji aduna ko doño heew wutteji ndiyam laana naggal biruji kulen Allah joom basal e jawdi jiɗen Mouhammadou gollen sunnaji kormoɗen teddinen hohoɓe leydi tawa pinal men e ndimagu men ina pandi e aduna nguuren eɗen beyti beele janggo joɓeɗen moƴƴi jobdi Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yeroyaɓe pular komi jangowo bindol komi bindowo darnde komi townowo juuɗe komi ɓamtowo jingol komi jingowo feere komi pewjowo ballal komi ballowo mo anda komi gandinowo caliɗo komi jabnowo paddiɗo komi duñowo so jattinima komi lappowo ha Moussa mi wona jurmotoɗo so renaki komi kalkowo ngam pular mi yiɗa yiide nuskowo komi kabdiɗo majjere huma binnagu diwtowo jooɓiɗo kuuɗe defte duɗe dawnowo ngam sarde sagde jimi lelnowo Lamine Ba guiɗo pular
ngumdam ɓernde. Mi feli o sagata ɓuttiniɗo guite mo yiyata laabi, ñaaƴi row luɓal mo anda luɓal ɓooyi hoota e junngo joomum. baɗɗo ngal mum maygal mes fondi paɗi diwi dari e dow heen, sikki jananal kuɓural mum. daɗaɗo mo anda ɓoyde leggal e maayo wattata ɗum nooro, mo anda gacci winde ko tawaɗo e mum tekki rondi. so dene beddama e jeyge wootere kala woyta ko hoore mum. daɗaɗo fam jasgal ala e ɗemgal so wona ngal janggaka. bandam ar janngungal ma beele kisna pinal ma, beele daɗa e juuɗe añɓe ma. mbasa laatade kolɗo ñaaƴowo woni kolɗo ñaaƴowo ko ñaaƴirowo jananal. beele mbasa wonde human bindi woni human binne ko kumpaɗo bindingal mum. tubako janggingal mum e ngele ngal mum hutori, an keɗɗa caggal mabɓe aɗa bano keneli mabɓe mbiɗani uuri. laatiɗa mbabba pawaba dimgal ba sammere diftotako, so diftima sawre gabgal ñiire heddortako. ko an tigui jalni gaño ha hoyni koyɗe. ko an tigui jalni gaño ha hoyni koyɗe. mo famani jangde hande ne wima ngam neniji bindama, wiyoɓe mbimi jangguinama e en ɗuɓamtare muyninama. bandam ar janngungal ma andu tiiɗani defte alluje ne joga hay seren ɓe godama. bandam mo janggingal mum laato fitirle riwa niɓɓere woɗɗo, mi siforo ɗum to kosam ko ɓawli fo willu woɗɗo ngam jeyaka hen. mo janggingal mum laato gatamare, eɗi jammaji niɓɓi laato ɓamtare. bandam fam mi wona jennowo, kono jikkuji ma komi cifotoɗo. ka soyde jikkuji ma komi demowo. mboɗo duwo Allah woni jabotoɗo, beele jangga ngal ma, beele ɓoggi taƴa e dande ma. ganda gumdam ko ñaw, beele cafrira ɗum ngal ma. yo wuuro hande ma Lamine Ba guiɗo Pular. bandam debbo darde mane sohla, yonani liggey e nder suudu ma mo mbatta. tenol e ƴoogol lawƴugol e pittugol suudu ma, ɗum fof ko gonga ko laaɓal ne sohla. kono yo wonde janggude ngal ma pina pirta beele hanki ma ganda ɗe niɓɓe bonde beele ndiwa. ko gonga caɗele dow mane ceeda, ngam ɓiɗɗo kecco e keesima mo pawɗa. beñuware hoorema unu subaka fo beele dawra, bande en worɓe jima jaara. bandam debbo ko ano tigui jaara. mboɗo duwo beele Allah rokkuma ko welma, ngam darde nde dariɗa e suudu ma, eɗe caɗele ceedaɗe e hoorema. ɗum fof haɗanima janggude ngal ma. mawɓe ma ɓattiɗa ngam namdadeɓe hankima,
ɓe tawaɓe hankini cifonoma hande ane mabɓe janggo maɓe coynuma ko ɓenni ɓe kalanma yoni seede gam humpitima hankima tindima daarima ciftima darde ma townuɗa gam yidde pulaar ɗemgal ma weeli hande a humpitima bindima to ɓatake hay goto humpittako sirruma gam bindi pulaar ɗemgal ma yo wuur hande ma ane kala debbo baɗonoma Lamin Ba guiɗo pulaar ceerno men Ndiaye Seydou Amadou gelongal Fouta o wi ko Fouta gel musuwa taw lumbo hoto jal jooliɗo sabu musuwa mayde tagdaka ɗum tengti hande Fouta ñiɓirde jamreɓe sernaɓe waliyaɓe leydi jaɓɓe dindeje ƴibbe bantiŋeje ɗoje ceewele ciluɗe gijile gannima ko aljanna remoɓe awoɓe aynaɓe wonno gawri ne heewi mbarudi sattano toɓo toɓanno koye seeno regay ñaaruje wamay calli pete ŋeeɓo beeli caro hakkunde barawo e ndiriri puɗi mbewa ngubo ƴellita ngari leydi nema bey e baali e bagareji ile ilanno maaje coora keewa ha nguufa joño jiriɗe sooño majja joote njoolo seeɗa ala ceeɗaɗo woodano ko kolli belɗi e buubaji bawɗi jirwuɗi e sabareji e mbaadi o nema duuminoɗo hande noon ko wondu kala gandunoɗo hanki maɗa toɓo toɓani ilam ilani soño hawi handima heege ñippi araray fuɗi mayi leydi ɓolima jawdi halkima kullon bidi remoɓe lorli aynaɓe naji awoɓe paayi ko wemno satti ko wemno satti hay toɓɓere natti dañade ñawne sompi mbaggu ñorima cafrorde ko behme cafrorde ko pehmehe ngala so wona kayitaji ɗo doge waɗi to tinde ala ujo udditi dame nana tombi happani miskineɓe ngani pusi Fouta ñaari oli wonti bille karaje Ndiaye Seydou Amadou gorko mo jinga jeeri
caggalam komi sagata cimbi sembilo mboɗo diwo mbiɗo doƴƴo ndeke ñawnani moyto nangi e koyɗe wi hande wona ko aɗa wotto mboɗo darotono mi ronkiti mboɗo ummotono mi diwa mi fiye cowti e dow leydi kono hande ɓandu koko salti koyɗe nangama e leydi mi jottima yeesam irɗi gite puttinimo payi dow ngam yiide ɗi malikaji jippotoɗi ɓadinoɓe ndiyam ɓe palki ɓe mbi ko ɓenni ko ko barke kono e goddulam ndiyam rewani joom arsuku yiilima ñamde yiitani joom jaram ko yeru makko ndiyam dañani joom poofaali yiilima hendu dañani o hawriti e tamoɓe pittali mo hay goto woppani mawɗo diwani suka woppani tiggu hay gonɗo e nder reedu mo lebbi timmani so wona mo ñalngu mum woni mo yettaki bandam hoto sikku ka goppaɗo kala donɗo yo miijo ronede ngam gaynako donaɗi ko innata Allah yo ɓuuri hewde ko wuɗata ngam jaleɗe donɗo yo wotto kaaɗi lomtiɗo kala yo ɗamino abbade mo lomtino min hande ko ñalngam hay goto yedditaki gulali mbaɗi wondu waɗi olel mboɗo lappi ngam guite koko kaggi mi yananama hande e mabɓe mi eggi ngam yiide ɓe jooɗiɓe ɓe moosata hono hojom sagataɓe ƴetti peeluji mawɓe dadi ƴetti ngabbimo e jeese mabɓe ina heewi sunare bandam en mbimi ko caggalam goto fof yo miijo ñalngu mum ngu ñalngu ngu bettani hay goto no foti dambiɓe dambitaki no foti sawɓe lebbi jibini jeeƴaki no foti jibinɓe ha heewi naftoraki no foti ngunuji pusi coppi cari jinnaɓe jeeƴaki galle heewi yimɓe ngam gowanoɗo waynimo gay teppama maroji cumama daw ko hanani caggalam balle
ɓe wasnuɓe hoto jirodire ko gaccumi caggalam. Lamine Ba guiɗo Pular. musidɗo men lycée Siw wi ko mbaynigu mayde ko damal gotal hay goto wortata taga wuuri fof mayde ina sellina balle e golle moƴƴe ne ɗaɓɓira kala guurɗomo ha badala Amadou Mali Gaye mo Fuuta ko leñol ma fof guranda Seydi Gaye ko an faggani ɗum hoorema joom cuusal e caasal ko ballal tagraɗa ko yettuma e gurdam ma nde timmiladial ma ko ɗum goyraɗa nde rewo ƴiwi bone toɓi musiba riwtude honnoɓe tettude jawɗele e warde pittali e hoynude tedduɓe e on saaha gummiɗa an e wondiɓe ma ko ballal gummaniɗa sabu ko ɗum tagraɗa nguli e ɓuuɓol ɗum kay heege a yomata jamma e ñalawma subakay kikiɗa amata ndete tampere noddi notiɗa nde tampere noddi notiɗa koɗo nde ke mbaynigu hoddira Ndar Lissa Dagana Thiangaye Thile Thiawle Ndiayen jilliɗa sabu ha kumpitoɗa caɗele ɓe toñaɓe leydi mumen jaltina Podor Jumpate Galo Dara Sinthiou Dangɗe Ndor Mbos ƴangɗa moni hen foof kala ɗo woni jettiɗa Demet Ɓokki Walalde Siwre Camɓe jettiɗa goƴaji mabɓe keɗiɗa mbiɗen Demet Ɓokki Walalde Siwre Camɓe jettiɗa goƴaji mabɓe keɗiɗa kasga dariɗa an e wondiɓe ma ko yurmini heewi ɓernde ma ko duguel wondi walano dendagal wondiɓe ma aljuma aset alet o subaka mo dawɗa duguel galle baba ma juude jaaɓi fonde ɓito cubalel Abdallah Walo ndewɗa jaarangel salde nguy pete ha galo e ñallinɗa aɗa rewido caɗele ñoolaɓe beele ballal gadda o fetel jihaadi jungo ma mo tamɗa anniyema moƴƴo mo joguiɗa hen caggal a yarata
alet to galoya mo kirnduɗa ngam de tampere ɗo heptima hande ko hoddiro haytata to jum gartuɗa ndeke ñawmayde docteur mum ala jam alet nogasi jeetati lewru mai e jomma duttiɗa ko ɗo timmi nelal ngal jomma nelnoma e leñol ma pim woyi pim hiwti ha bayeji en goppama Gati jeegom lewru me hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ummima Dakar mo wonde diɗɗal makko e payto to Rosso Sénégal ɓe mballoya riddaɓe fiyaɓe duñaɓe omo nawani ɓe balle nden ummima Rosso ɓe payto to jum nden ɓe gari ha Fanayi ko ɗon ɓe potte ceerno Ba on sako hoorejo piip tan joni jatigue mabɓe ɓe tawi ɓe teyata ɗon tertugal manggal ceerno wi mbamo totten ɗo cutan den ɓe jawtino wi ala ceerno jehen nder wuuro ɓe teddina ɗon ɓe mbaloyti wiyete duuniyel ɓe pini ñande alet nogase jeetati lewru mette ni woni ganda luuki suni joom nunɗal e yarlitare waynima use sunu hoɗima wirnima jaalal ɓamtare ma nelaɗo foof koye leñol mum nela kono koye ɗemgal mum tengtina so wona Amadou Mou Makka on koye windere kala nela koye jikku makko lubraɗa koye nundal makko cuɗiraɗa woni a dañi manore a nawi e ma gacce ndewata e ndi gabrindi leliɗa waliyaɓe ndendi ɗo nduwi o jikke soyata Fouta foof ina yettuma saabu dande nde darinoɗa e sahama kala mo yettani sababu hay Allah o yettata hoto sooy jikke mo waliyaɓe Fouta foof ndendi duwanima ya barke jibinaɗo Makka leli Madina mo Qur'ana tellina ɓe mbirtima guure kewɗe ɓe ngari ha teɓugu ko ɗon ndendiyanke fuɗɗi faale Hamidou haalde yimɓeɓe ne tacciri nguy ne payto wiyete pete hakkude nguy e pete tulendu mawdu hulɓinima rewi hakkude mabɓe gendiyanke tampi ɓirtumba e oto mbo wonno mbatti oto ɓuuɓde ɓuuɓnaano ɓe ngari ha galoyoɓe nayimo galle Cheikh Mali o wi naye kam galle jaadigal goppa si ko ɗon gendiyanke wayri haalde foko wonno anne mabɓe ko yaade to wuuro Sooji Allah hoddani ɓe ndondimo mbanimo to hôpital Ndioum doctereɓe makko mbiɗen ko ñande alet mbiɗen nogas jeetati lewru mai sanga waktuji jeetati jamma gendiyanke hawre jomum